gaceram 690 ayan odo ka tirian hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukiral ga jen yura anje lido an to ra mi joa utiliser mo mala hollumni la famille garemi walla mona feere gopponde fijirde nde ala ngartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa télécharger application OneIsBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneIsBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneIsBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi do hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawa rukudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alhamdulillah gidilam hande ko jidde jawtin bismillah sabi yimbe so gondi sahaf ina bodi itinde ko hakkude mumen min adunam alam jimi hen sona an ko gilli gongo jinmami mi suudani kudel mi moggani liggel kono non aɗa andi ko jinmi an saha aɗa ñaadi ko nden ñaaɗede jinmi ya ittu wona neɗɗo belɗo taw wona tan an toujours tan ka pinno aɗa andi moƴƴe mango cukaako mo wuronoto hankadi a tolnimo ɗo gandanɗa hoore ma aɗa foti waylade beela mbeeɓa sabu mangu nana ara ko heewi foti ustade min e kala saha jimbi ko yo yewtere wel won hakkude men fijirde e jaleede belamma tan min stress mi halani to batti
an saha aɗa andi mbatta bon aɗa andi min nde mbimami ko tan kala ko welma mi esti kam ɓay ɗum won ko jiɗɗa ala probléme désormais à partir d'hande on tawiide bel lawol yeɓani aɗa andi duuɓi capantati e hunde wona balɗe ɗiɗi wona balɗe tati probléme an jikku ma arta a tinta waɗa ɓoy tan joni ala probléme so jikko win artam mon frère en tout cas hay probléme gonga hen ni jiɗirɗa ni mo mbaɗirten welma ni sti kam en jom ɗo holi ɗum simi jala reyi forme ngolo ɗum noon ko ñaaguimami ko mbiɗa aɗa wawi waɗande kam ɗum inchallah belamma tan fijirde jalleɗe ala sekde ala duwde ala joɗɗaɗa ha ɓoye miijiɗama motta non mi pari hen mbimam haalaɗi dugo mi pari hen bravo dugo mo pari hen haalaɗi ande bernde hiri ladde nde bernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade bismillah wala sajade ko noon ardiɗi mina hulɓini kam ko jam ala fof kedduɗa yam ay nen an haaldima yonti iko wi honno mijotoɗa an nene sehil mayram aɗa yaa hokkude wona liggeyaji aɗa naw ɗum an nene o firti an ñinen jiɗɗa aɗa andi sa haaldi sehil mayram ma haala ɗum mayram te so haaldi mayram ma haalnan nen won mawɗo nen ɗum ne hersinema ko fotno sehil mayram ara ɗo nodda ɗum ɗo ara sikki ko karantan ko hunde muhim aɗa yaa wiya ɗum e mayram dokkuma liggey mbaɗɗo jungo an ko mbaɗɗa sehil mayram jungo an nene ɗum ko jaranma ɗum mayram ko waɗma mi famani hande kalta ko a faami a jaɓata yande tan a faami kala man ko nene a faami aɗa andi très bien min ko kalatuma ko sehil mayram nodda ɗum ɗo liggey neni nda ɗum ɗo mbaɗɗo jungo mayram ko jogui kamɓe mbawi hen a heeɗimo no fewi ko haalanma mi heeɗimi no fewi te ko haal ko an haali ɗum o ko naafiki min mi haɗima haaldude naafigeji mi wima ya uddit haqqille ma o ƴeewa yimɓe moƴƴuɓe aɗa andi sinno o wonano naafiki wona ndiɗo bindi o jogata wonano wayno wayata pular noon ne jogui konngol wima so wandu wumi naji wandu wumi walla so guertagal wumi ɗum jiimi ya itta haqqille ma nene ka mawɗo nde so woni mawɗo andata ko mawɗo a faami ɗe gueɗe mbattaɗa waɗa ɗo aɗa haalde sukaɓe aɗa waɗa complot ji ma ɗo gay aɗa fewje ɗum pewje ma de ala fof ko marsata hen tem haalanma ay mayram oɗo kañum ɓuurma hoore ɓuuri kam hoore ay ɗe gueɗe mbatta sa ruttere men fof ma hen ɗum mbaɗa ɗo haqqille ma an accu mbatta ko andu ko jaranma ɗum ko Allah warata walla kanko warata ande bernde hiri ladde nde bernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria filito diu Maria mon fils ma jafɗa goppa haqqe dérangement no fewi kadi ni mbimi ni tan jaggirmi ni Mamadou noon jaggirmaɓe kadi ni kewi wiide ni tan ani Mamadou so goni sehilam daw ko hani par ce que min e bamma ko ni min mbaɗno kono sirtinamen tan e mon onon minen kam min gondi kono bu fo e men waɗa complément goɗɗo eyyi donc bon ko jam tan noddirde man jinnomi ko jewrden d' abord Mamadou taw idirɗen ɗon wonno ɗiɗo tawji fof ko ɗum nanta mbere haala mbeɗa andi hay amta ko jewrdi ko way noon donc mi itti
responsabilité moɗum fawi ɗum e dow jungo Mamadou kon vraiment mbe jogino e makko yakare kon joni kam to gommi ɗo vraiment min vraiment ɓerdam natti deji hen dal ko wayni en ni so tawi ɓerde ma natti deji hunde donc a sakkat ɗum solution noon min dañi o min garde hakkilla mum ko sehil ma min eɗa andi no mbaɗu ɗon Allah wadde mon kon sehilaɓe kanko jinmi addude ɗo ɗeɗo balɗe fof noon minen jewtide si walni kam walnimam ɗum de wat c'est bon ko ɗum gonmi dow mum donc raison pour laquelle min ni ka ɓiyam kadi jewtude ko heewi mbimi min ni personnellement mbiɗa wadde hen haydara taw en jewtidani hen kono kam pour gargol makko o kam ko ƴettude décision ne gasi déjà comme jewtidɗe makka gasi donc ɗo e balɗe sappo e joyi min jewɗo joni inchallah ko arde pour remplace de Mamadou walla ko bon en mbawi wiide sen bela min mbawi wiide ko garɗo remplace de Mamadou wonno kamɓe ɗiɓe vogue sukabam comme gadduɗem d' abord pour renforcer de société o raw d' abord so tawi vis à vis de Mamadou so fawi ke Mamadou hankadi kono noon kam hankadi ko kanko ɓurmi hankadi jogade yakare e Mamadou an aɗa jeydi an jogi haqqille ma jogo haqqille ma min komi yumma mi fewjantama ko moƴƴani min kala ɗo nannumami kala mo nannanmami e gurdam ma andu koko moƴƴi mino holɓini kam an sehil mayram oɗo nottuɗa ɗo kalɗa e mum ko ɗum ɗo ko moƴƴere min ko moƴƴere ma an minen mi haaldani makko ala donc haalnam tan est ce que ko moƴƴere ma an walla ko moƴƴere min ha min mbaɗa tinno mayram ne haalne mayram ne arata haalnam ɗum jiɗmi laaɓe joni tan haalnam tan ko moƴƴere hoɗone men joni ko moƴƴere hoɗone men sa liggi mayram maayi ko moƴƴere heɗon an a mijjaki maayide janggo ñawda e Allah an ɗum a mijjaki ɗum nen woto renilemi Allah aɗa andi an ko min jibinma aɗa andi ko jinmi jalta ko e 10 am e 8 am 18 am goppata min joni ko kongirɗa ni mi huuli ƴeew jogornomi addude ko sakam koccumi sajjade min hulɓini kam nene min haydara mi waɗani jimmi tan ko jam hokkam jam 18 walla 19 mi anda ka sapeur pompier mi anda ka police saɗa ɓe haalam haala 18 aji nene arti haqqille hoore ma gacca ko mbatta ko nene ɗum helsine ma min ko ɓinguel ma wono gueɗe yo dagar waɗa ɗum joom suudan yimɓe ne nana ɗum ga ano artita haqqille ma nene ɗum ko jaranma ɗum ɓiɗdu ko Allah jogui Allah rokkat itten haqqille ma baboy maɗa andi min mboɗo horsinma mboɗo yinma kadi ko jibinmami ko no jibinirmami ni e haqqi ko dañmi e tampere e jibinirgol ma mi yiɗa haydara musma mi yiɗa haydara mettuma kala ko banmi andu ko yidde rendema e rentanadema kono wona haydara ayno mbayɗani min mbiɗa anduma ɓiɓma foof ala foof kangaji a faami ɗum ɗo haala ko laabi jinno decciɗa ɓanduma laaɓami ko an waɗi ɗum a faami ɗum noon nene min ga joni ga min wonmi sellani min momi sellani min ronki dañi ɓiɗɗo ɗum mbaɗa ɗum haqqille ma goppa yimɓe fofto se fatteno bagal ko ndiyam eftota ko sogeno foda itgole caɗele mum garɗuɗi mum gurnima ka fotani par ce que Mamadou fijirde nden heewi kadi mi haaldimama an onon kon sehilaɓe gonkon sehilaɓe Allah waɗi ken sehilaɓe hay an kono noon mbeɗa andi Mamadou ko woni koye dow mum fo an aɗa andi donc c'est pas l'appel ko nder ɗum ɓeyni donc c'est ça mo arma renforcement e entreprise o so tawi noon Mamadou tinnima eɓe liggoto hen so tawi Mamadou continue firti kam hankkadi ko garda remplace ude Mamadou tan kono pour le moment min joni komi garɗa tan hokku Mamadou junggo ɗum waɗon gonmi d'ailleurs même mo haalnino kam pour so yettimo mi wawa arandemo e tout donc inchallah hande en yontaran inchallah rabbi donc c'est ça ay mino haalnino kam ɗum ni pimo ɗum kam haala probléme goto ala hen pour le moment so tawi kono noon Mamadou kam ko surprise tan jinmi wadde ɗum inchallah surprise tan kadi nden wonata e makko inchallah mbeɗa andi kadi puram min wasta so miñel ari ɗo o ƴoƴo wasta o ƴoƴo o change donc c'est ça kono noon kam mi addiranimo ɗo e façon donc no yummaka ne yirni bon yummaka kañumne ko yiyande wonde yiiɗum yiiri ko gandanɗa hoore ma ko kamɓe ɗiɓɓe fof keɓe sukabam donc neɗɗo feccata sukaɓe mum ittata goto fawi dow goɗɗo mbimo wonko famani côté yummiraɗo wonko famani hen o anda noon min Mamadou no wayayam ni ko noon miñel wayayam donc so tawi mi itti no foti ne ɗum ɗon mo fawe jungo makko wonko tagui donc kadi min hay ngol ɗo ni programme nomi ko yaade Umar
min e yummak kono kanko tardin ɗum par ce que situation mo jiima mo wawi wiide mbiɗa ummo e mbeɗa Amadou so yimi leeri liiri vocal ma tan ko réseau pega réseau vocal yirlor ha daro an so mi vocal ma hay mi liirat an mala boy jini pama gueɗel gotel tafa ay ɗe dumaneji ɓennuɗi fof kala no noddimami tan an saɗa wawi ƴewde ari capitaine avion jottoɗo juurɗa ɗum ɗo yetto non ko urgence gonmi boy wallahi ko urgence gonmi ko kewi kadi ko woni non boy c'est des problèmes sérieux hakkudam Allah tafa walla mi e somo noddimami jottoɗa kam law min joni nadde andu no mbawmi ni ka ay maire o waɗi gueɗe mo gandanɗa hoorema no hulɓini ka kadi an chaque jour joni ko maire chaque jour ko maire an yatama waɗi toni maire min famanimo ga e joni haalnam tafa faam gueɗel gotel kaltuma ko balla kam hen a faami mi wawa won ɗo mi woni probléme aji kala gara aɗa watta hen probléme aji min wattanima probléme non fatta min mi haalama probléme aɗa ummi guila to ha to mi noddirma kecce aɗa andi noddirtama kecce a faami maire o noddi sehil oɗo sehil mayram ɓuran min noddi sehil mayram matam jiiɗi yewtode affaire uji mayram haalnim nde kanko noddiri on ko pour yo mbaddu junggo liggeyaji pour liggo mayram e goɗɗum affaire uji tokoso hakkude me Allah maire waɗi ɗum maire nenam waɗi ɗum wari maire o ga sikki ko maire goɗɗo o nena min jibinde mi waɗi ɗum ñan fof muñ ala accum ma gas Amadou waɗi sees ñan fof aɗa wiyam waɗi sees o sase ɗum joni ha mani yim joɗɗo tan ha misil nelde e galla men tan mi mamide joom suudam gandanɗa hoorema jarani ɗum Amadou ha joni de haala ko kalatuma hanki kam mi wiyatama ya wadde doole mbiyatma ko ya waru sees par ce que ko jinnaɗo mbaddata ko jiɗɗa mi wima mbiyatma ko ya waru sees Amadou so tawi ko gonga maire so waɗi ɗum ko juumde kadi hay so fellitino ala ko heddi omo ƴetta ɗon décision omo waɗa ɗum ɗon wona e sehil maire o foti waddude par ce que ko omo ƴetto décision ga e heɗumi haalama wona toon payanmami o fotani ƴettude ɗum ko toon payanmami kono so heddimo ala wo ƴetta ɗum ɗon wona ɓi wona so ɓi yummum maire o foti waddude ɗum walla o foti haaldude ɗum ɗon kadi maire o fotani wadde ɗum ɗon ko jumre tan jimi widem donc anen ɗum ɗo fof ko c'est un beau ser quand même c'est un beau ser e ma an mais min kam mi yeddani ni c'est un beau ser kono min kam no jirmini o wayan noon so tawi jibnaɗo ma noddimam ko wona gorol ko wona ɗiɗe ene waajoma en yiɗi wayde en yiɗi ya wayno yiɗiri ni a essayata ande au moins wadde effort ƴeewa ko yiɗi ko e ko añi ko yiɗi ko jagga par ce que min Mamadou o wawa dempam waɗaka kono noon so tawi min koyngal mo yeɓɓingal somi yeɓɓinom ngal ɗon koyngal ɗum ɗo hande o tawata ɗum ɗo donc kadi wona majjere mum chaque fois mi haalama min j'ai tout souffert anani donc c'est ça heddi ko noon ko mbimami ko tan on goppa haqqe dérangement no feewi e kadi mi yiiɗa wadde hen haydara taw kadi jewridani hen wonno andi ka ɓinguel moƴƴel eyyi kadi heddi ko noon kam ko kewi wiide ko tan probléme o tan ko ka jaɓani haalande sehil ma o gonga inchallah a waɗani no mbaddannomi e bammani min jewrini inchallah donc mi woppuma tan mbiɗa andi to gonɗa ɗo enen way taw inchallah rabbi min jewri inchallah donc hande en tan inchallah rabbi eyo mi salmini jinnaɓe inchallah rabbi mablan inchallah rabbi min kam hankandine ɓernam nokki jugum ema no fewi e an e mayram ko anni ɓernama nokki jurum non wona ɗum ɗon par ce que aɗa ko tagi kam wiidem noon so yonti ha wonti dabare walla wonti ɗum ɗo hankadi jilli goɗɗum min cikkannomi nene hankadi ko mongu tan aɗa andi mawɗo neɗɗo ene heewi keneli keneli cukago yewtuɗo ko hendu mongu natata hendu mongu noon so tawi ko jonnam helat so tawno ko moƴƴere helat e hande noon mo hendu mongu lomtinanimo ko bonande eyyi jimi widemi tan en jaadat hen seese kadi mbadden hen rentare eɗen jiiɗa ɗo rentare en moƴƴe neɗɗo kadi ɗala teskuyo no fewi mi wiyani noon wodani kono mbiyam ko ya ɗal teskuyo no fewi saabu rewɓe ene keewi peeje rewɓe ene keewi peeje kamɓe jibiɗ en kono ene keewi peeje ɗal teskuyo tafa ɗo mi kuppede ɗo oto jokkiri ga ɗo mi kuppede ɗo aɗa fof kamɓe kuppuma ɗo han parce que mbiɗa ko rewɓe ene keewi peeje fiti wasa kamɓe peejum ɗon mayreme e sehil mum peeji pour ngal kalma ɗum non fattam heɓsiga ma nena min mbiɗa andi ɗum très bien kañum jibinimi a faami no jooɗi mbiɗa haalan ɗum so woni wona gonga so woni tan kanko waɗani ɗum allah seeɗa gallo o faɗirta amen a faami jimi ko ni nenam natte e coñcu mum no wayno kersude ni ɗum yoɗa hakkude min e nenam tafa kalden gonga ɗum yoɗa hakkude min e nenam te min mi tampi wallahi mi tampi mais min kam gueɗe goto jimi comme solution ɗum tan jimi comme solution ka min bismillah haalmi heeɗi min
gueɗe goto jii kom solution kawum suwem mi nelda ɗum paas ɗo e janggo walla ɓaawo janggo mi anda ni surtout hay surtout mi wawa arde joni joni miñum nenam kawum suwem a faami mi neldam ɗo ara réglam ɗiɗo probléme aji par ce que an mbiɗa ko muñ a faami mi muña mi reɗo muñ hami maaya Amadou a faami min ma fof ken ɓiɓɓe Amadou min ma fof ko en ɓiɓɓe kanen haade koye ndigal ay kawma soyibum mbi kaw soyibum mbiɗa o ko on tan wawi yaltinde en o solution o ndeɗo feere nde gonɗen ko on tan wawi arde e gallo jaggan en hen banggue eyyi hey ɗum ni koma ndentuɗen no fewi par ce que maire o ko hoore mi haalanma maire o ko hoore monde eyyi wono kaw soyib natirta gallo rek so renayi on wawi récupéré ɗum o watta ɗum e hoore mum mbimami eyyi joni ko ni mbatten ko hoore monde walla heeɗo famɗude joni ni mbatten so tawi a ala passe kaw soyib mami nelde après neldam passe makko ɗum ala mami nelde ga kikiri walla jamma min mami wona jogui kikiri walla jamma mami rewɗo mi récupéré ɗum min a faami min mom noddum ko yawi ko yacci o ara walla ɗum mi tampi ɗum woni feere min e hoore man kam mi natti jogana ɗum feere gallo ga min watti amon ɗum ga min nden noon natti yidde hay naatde nder gallo ga sabu ɗi probléme aji omon nder ɗe balɗe fof sellani a faami a jogui neɗɗo ɓe sellani aɗa jogui nene pewjo aɗa jogui caɗele liggey aɗa jogui ɗum ha mani ka ala yimi continue ha maya tan jaa e beddaji maya ganda ko mbaɗi ɗumen ka hey darde algayn fof ma gas neddam tinno tan jen wadde ɓenne nder mi salmin maire ɓenne mi yettoro mi yewtide maire mi hay énergie am gasi ka walla non wona salide boy kam tampude walla garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata waytade gilli piɗima to ko gilli kadi kiroɗanade maria fiɗɗetote maria jettinoɗo salminde maire mais min jirmum yo tampi no fewi bo kadi mboɗo sikki Amadou woni ɗo mo namdi ballal no fewi ma ballama no fewi o ballirtama noon koye hoore dendi ndeña hakkille jomum no fewi kadi gandina jomum wona ñaw woni yaadi waajomo no fewi yo tinno no wayni o ƴiɓi konko hoore makko ɗum ne ƴiɓi wadde mo dutte seeɗa kadi waajomo hen no fewi tan aɗa andi mawɗo wonirta e galle tan ko rentinde sukaɓe kadi waside sukaɓe wadde min kam mbiyanmami tan ko ya tinno no fewi kadi mbasiyeɗamo e ɗum ɗo wona ñaw woni mayde yo artir hakkille makko no fewi konko e mayram fof koɓe sukaɓe ma kadi tinnoɗa no fewi ko wona ɗum ko nene haɗama ɓennude fan jabamo mbiɗa Amadou ko ma walle min kay ko min foti wallede min jurminiɗo min jibinɗo mo Mariam sellani Mariam so sellani kañum ñawni hoore mum min ko min ɓuuri ɓe rafede ganda min ñiiwa koko ma e nder reedam ay goddulam ngol ñande nan hen ɗisi ay noppam ɗi ko dawaɗi gofata hen ay gitam ɗe ko ɗako ngal huuri hen mi wumi mi faaɗi mi badama mi arama cartu mi arama caaru eyyi kono nen ɗum ɗon fof ko Allah gaynantumi en ɗum enen kala no gasa wonde ko goyata ko fof to ko minen fof ɗum min goyata kono ko bojji ma woni bojji amen minen e hawna hinde mende Allah fompani men ɗum enen fof nene jinmi widema tan ko gueɗel gotel aɗa andi dundu so fuuɗe ɓernde haani laggade ɗum ko ɗemɗe kono nene ya andu hande gallo o feccere e yimɓeɓe ɓerɗe ene puɗe dunɗi ene puɗe ɓerɗe mabɓe baroɗe ko baroɗe goni hen hay ɗemɗe mbawa laggade ɗum nene ko wona ɗum komi salminima woto yaromi jaabama mbiɗa dundu so fuuɗi nder ɓernde ko ɗemɗe laggade ɗum foti hande laggade ɗum so tawi ɗemgal taƴama beele ndun dundu mandu lewe beele so tawi tan min mi jibina Amadam jamma woyi heegam yo ha e jamma woyi heegam yo jamma ngata were e musde mettude e weñade mbiɗi wuura mami maayi min Amadam yaha ha wirtomi hay salminago ala hakkundam e Amadam aɗa andi nene ay mawɗo hani wonde ko barmi urɗo e hakkude galle mawɗo hani wonde ko barmi urɗo e nder galle nene ko wona ɗum ko bojji ɗi goyataɗi ala e amen bawɗo fompande ko Allah tan wawi fompude ɗum ko goyata ko mi wimama ko ɗum min goyata aɗa andi ko haɗi barmi o urde no wa kinin nan duppa e galle he indépendant nan waɗa e galle a jarama est ce que Allah e nelaɗo muɗum min tan Amadam mo jibinmi wirtomi salminta kam oɗon gandi kam darde koko yonti darde so yonti jonde ko ayiba ɗum noon mami yaha mbiɗi andi tan ko woni e nder ɓerdam he mami waɗa ha aduna seedo min noon sinno tan woni o jibinani kono hay min omo haɗami hay ɓiyam o foddame ɓiyam min omo haɗami ɗum min noon mi wonata ɗo mboɗo wayɗa mboɗo yettima taw min mboɗo foti wuurde
caɗele mum garɗuɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata waytade gilli piɗima to ke gilli kadi kiroɗanade Miri yaade foot. Yaade? Fuuta. Fuuta profondo. Mi jotto yotam. Joti la foot. Kala ha ko fama. Parce que situation kallo jona wayni. Neti famjo nakadi neti wade munje ɗum. Yam jotti o fuuta. Mamu. Ala salide. Problema c'est to husan biha ala dog. min mijeeɗo min wayno musi uf beɗam heddi côté ma mbeɗa heddi bangi ma te mi waɗɗani ɗon topic ma kako poti waɗande mbaɗa waɗanma donc an oɗo ngolo miijo tan jogade ɗum ka enen keɗa andirɓine ma ko musi fof enen keddito ko metti fof hay mayde joni enen maydata te oto musi tan mbiya dog eyyi so musi a dogi si wiyata tawtortaki donc combat men enen fof donc ko question de temps tan on fof men certimo ma réglé fof ala en fof men jalto hen dow jam inchallah so ɗum ɓenni kadi wonko jinnomi anasdem ga mi fel goto kam kawam soyi mi haalde mo téléphone ko gana ɗo mo fuɗa mi ñaagui mum ɗum to wonde ko jaggude ga a faami pour guesse maɓɓe ɗen kadi mais il faut ko ara mi ñaagui mum omo wannam ɗum on kam so ari mbe jogui jikke yakar kam so ari mo géré men gueɗe kewɗe à propos de mero. En tout cas, min kam mom to gombe ɗo mi natti hattande te hay so mi dalima sah mi yillete mais ñiña jantu hayda ça va inchallah min kay muñan ɗum ton te a faami l'avenir est devant nous donc eɗen jogui ko heewi poɗɗo wadde an kay waltam tan seeɗa e muñal ngal muñ tan inchallah min jalto hen te mbeɗa andi ɓooy ha ara a faami rappel mom mi noddi mom mi rappeli mom kadi mbiɗa waɗimo pression ngaji e ko mo an inchallah donc woppen fof juuɗe Allah so ari kam mo nafi min ko heewi inchallah en tout cas mom Allah nous protège inchallah mbimi so tawi ko a jaɗi ñamde hunde préparama mais won affaire léger ko wayno omelette en chanti viande hachée mbiɗa affaire ko mbiɗa wawi ɗum vite fait dama soble seeɗa min kam ñamde mom softanani ɗum ni ça va mais omo noon balta mi sa lelni anno kam parce que déjà mi wawata yaade ga jonde balde fof hay sama bouche ko yalti yaade bitiguel ni affaire uji ko yalti men nen kadi ko jiilima kadi ni affaire uji ko ballitama mummuɗade ɗo lelde mais pas de souci aɗa wawi yade continuer affaire uji ma yo mi ligguey maɗi ɗum bay est ce que aɗa watten hakkille kam to no wiyete tawi to atelier to quand même sukaɓe nan toon temps en temps ɓe haalde men eyo salon o kam ɓayde ko min goto kam uddi ɗum tan awi ɗum so maalo ko jam ɓe 2 jours 3 jours après ɓamta liggey ma mais il faut wona forte cérémonie Allah ko jam ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi kiroɗanade Maria